Aɗa yontade, a? Ah, fa tabarakallah, neɗɗo yo wuur. O daneejo, machallah. So tawi kadi a maayi mbaɗɗa e ni. Sa waɗi ni noon mi hulat. Cikkanmi ko yata wona e ƴamoyde wonɗa. Ah, i ko mi ƴamowo de. Joni kam mi dañat ɗum. Baaba galle oto naati ɗum. Oto wiyaɗa adda caɗele. Ala. Debbo to nawlira ɗo, ɗo mawni ɗo. So nawlirama tan ko hare. Debbo daneejo yiɗa nawligo. Moƴƴani. Ala, no wona on Saɗa nawlira, nawlirta ko law. Gila joom suudu ma ko suka. Hankadi wona ngar mi ngara ngasa ngas. Kono so tawi a woppi ha mawni hankadi, i baaba galle. Enen sa mawni, annda mawni. Ala. Kadi an kadi a wona on nayejo de. Ah, oto naati ɗum baaba galle. An boobo yaɓɓatama. Ko wona ɗum ko? Mi yehino to bande debbo o. Kumba. Aɗa andi no mbiromi ni tan. Seyɗane natata koto heƴani. Goonga. Kadi caggal bone ko jam. Wallay so dañama. So tawi woni kala haɓɓe belditta, hunde nde koko jiiɓoto. Min nene gandumi ko onon goodimi koye mon jeeyami. Jaɓɓumi koyɗam jaami ha suudu makko tawoymomi toon. Yarlinademo e yafnademo ko suuɗi e ko feeñi. Min to banggam mi yarlimomo, mi yaafimomo ko joom gallam. Sabu ko an wukkiti, tottuɗamo o heɓɓi. Wallahi. Aɗa andi ɗon noon ko jam tan heƴi ɗon. Wallahi. Sabu ko wiyete ko bone mawɗo heƴata ko en ɗam mawɗam. Wallahi. Min nene hakkillam are ɗum mi waynakima ni. Yaade haaltudoyde e makko, kono mi waɗi ɗum, mi yeehi ha suudu makko. Kalmi ha gaynumi. O wi mi Faty Bari, mbimi na. O wi haala ma yooɗi, haala ma moƴƴi, kono mi yarlaki, mi yaafaki. O wi o yarlaki, o yaafaki? Mbimi tan. O yaha. Yarlaki ma, mi yaafaki ma. Te ko refti hen ko, njaha koota, yaltu gallam koota. Mami ar noon ha galle mon. Mi andi noon galle o on jeeya ɗum. Koko rondirte, o wi mi yaha mi addoya elimanuji, mi addoya jonguroji, hankadi o jiiɓi tan ha jiiɓi. O wi galle ko rondirte? O wi galle koko rondirte. Yo mi andu kadi suudu ndu kodmi ndu, ko yummakko jeyno. Suudu yummakko noon tawi ɗo mo wuuri o maayani. Wona min ronata yummakko, kanko ronata yummakko. O arat galle o fecce hakkunde teri waɗe eɓol amar, moni fof ƴetta ko muɗum. Baylel. Ah, mawɗum. No mbaɗɗa, aɗa selli? Mawɗum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. An kam, oɗo wutte am mani wayri ɗum ɗo paasete. O wutte no foti de. Kono adduma ko haaju ma? Ala yi haaju o neɗɗo kay, mataw ma ɓorno ko waɗi fayida seeɗa. Heɗimi, adduma ko haaju ma. Kala haaju ma njaha. Goonga. Kono kam, wutte kono kam pasam yo, pasaka yo, adduma ko haaju ma, kala haaju ma njaha. Kono neɗɗo no foti toppitade hoore muɗum. Eyyi, neɗɗo foti toppitade hoore mum. Ah, eyyi. Somi dañi mam toppito hooram. Eyyi, Baylel. Dañani taw. E ɗum addanimi ɗo. No jiɗɗa wawde foti wawi waade, kono ko addimi ɗo ko fanni haalde. Ko adduma ɗo ko ɗum de ponɗa haalde njaha lawol ma. Jimmi wiidam. Eyyi. Ko ya ar. Gartira hakkille ma. Mbaɗa feere garta e galle o. Sabu min e ma jiidi yumma e baaba. Mi accu. A faami? Jagguɗa. Wonko yooɗi hakkunde meɗen, ko wona hare, ko wona gooto ene yalta galle. Sa yalti galle bamma, hol galle on paaɗa? Aɗa wawi dañde galle ɓurɗo galle bamma. Aɗa wawi wonde galle ɓurɗo galle bamma. Aɗa wawi dañde aduna ha daña ɓiɓɓe, kala ko mbawɗa dañde aduna. A wawa dañde ha daña ɓurɗo ɗum ɗo. Ɓi yumma walla daña ko ɓuri ɓi yumma walla daña ko ɓuri ɓi bamma. Jimmi ko ngarta nder galle to. No mbanoɗen nden ni, mbaten noon. Pijen, njalen, kala ko yimɓe dañi, ndenden. Kala ko yimɓe dañi, ndenden. Yimɓe kuufo jinnaɓe ɓe, kuufo miñiraɗo o. Ɗum a para haalde. Wonko yooɗi, wonko ene waɗe taw yooɗani. Ɗum a gasa laaɓa. A faami? Jimmi noon. Ñaagi mami, ñaagori mami, sibu Allah e nelaɗo mum. Mbaɗa feere ngarta galle to. Sa arti galle to, ngara yimɓe ndende fof men. Ndenden jam, ndenden jamalun. Ɗum ɓuri wonde, ɗum woni laawol. A yimɓe fof nana keɓi ɗo tan. E ko kanko de, o alda yumma makko haaju, o alda e bamma makko haaju, o yalti galle, o alda mawni hen ngala makko haaju, o alda mawni hen haaju. Baylel, yooɗani waɗi ko yooɗi, waɗi ko yooɗani. Min de ko ɗum saabi ngarmi ɗo hannde. Mbimi alay sago hannde mi haalde ma. So tawi a jaɓi, ngara duttoɗa galle fof. Ngara yimɓe wonde toon. Yimɓe muñodiri sibu Allah e nelaɗo mum. Ɗum tan aduna o. Modou. A pari haala ma? Mi pari. Il faut mi jotto. An ko mami jotto mi haalde ma ha para. Oto fiyam tan de. Min, mi firam. Mbiɗa ko njiɗɗa ko mi arta gal to. So mi heɓi. A heɓata. A tagi wiide a heɓata. A faami de? E mbiɗa nene, mbiɗa baaba. Ɗum fof ko an. Ko an saabi ɗum. An, gila dañƴa, maskiɗa kam. Wona kuppo mburu e nder galle, wona haydara. Heccenke, heccenke tan no ngummotonomi toon, oɗon kasto. On jimo leli. Hay nodde mo noddanimi. An nde wiya aɗa ara waɗa masala. Mbiya ka monam. Ko ɗum ngartirmi to, no paamirta. Hakkille, hakkille. Hono Kumba ko nen? Kumba. I Kumba meeɗi wonde neɗɗo. Kumba ko bangitteejo. Kono fof no julɗo, huccitira e julɗo banndum wiya yarno mi, jaafoɗa mi, ko suuɗi ko feeñi mbiya mi yarno. Wallahi Allah baaba galle ko ni ko konngol keefeero. Yarlaaki mbiimi Kumba. Ngol ko konngol keefeero, keefeero jitan. Ah, julɗo. Yarno mi yaafo mi alaa mi yarlaaki mi yaafaaki. Wallahi la Allah. O ko neɗɗo jeyi. Ko neɗɗo janama. O wi ko yarlaaki ko yaafaaki. E wiitama wonde galle o koko rondirte. E suudu ko suudu yumma. Maro kanko tan jibina. Min de ko mi loppanaɗo jaɓɓon. Wi maro yejjit. Min ko mi loppanaɗo jaɓɓon. Mi hoccaaka. Ala. Te galle o, o ala ɗo eɓre. Inchallahu ala ko dañata ɗo. Te so happi galle o ma rondire, mi warat hoore. Ndiyani ma laaɗi. Alay sago mi janngano mbardumi hoore. Mi wawa warde mo. Goonga. Par ce que Kumba o ko taƴowo. Bonɗo mo Allah bonni. Min cikkanno mataw baylel o walliri sami ko ha yanta e yimɓe. Wona yidde. Kono ndeke mataw o yiɗi ko heɗorade baylel o. Ɗum waɗo jiyata ɗum ɗo kala ɗo coalition ala. O weltota. Kanko ko kalaji tan o yiɗi. Ko ɗum o fooɗani, ko ɗum woni meccal makko, ko ɗum woni jikku makko. Neɗɗo fof noon ɓuri bonde e aduna ko neɗɗo biyo tan ma fecce yimɓe ne waɗa ɗumen kalaji. Kala to kala ala weltota ko ɗon, wuurata ɗon, nemota ko ɗon. Kumba koye ɓen yimɓe jeeya. Te baylel mami artir ɗum ha ɗo ko ɓiyam. Baylel mami artir ɗum ha ɗo ko ɓiyam. Kanko mami yaa galle mabɓe joni. Mami yaa Ala, woto yaa. Wadde mi nelnam. Noddumo ɗo. Galle makko woto koyngal ma daroy to. Min o yaltinam toon, o riwmi toon ko ndiwgu sukkuñu, mbimo mboɗo fanma galle ɗo. Mbimomi noon, Kumba, min e ma, en gaynani taw, en puɗɗi kono en cuwa. Ɗo, yo ar ha ɗo taw en ɗo. So Allah Ha ɗo, mbimo noon, so ko wiyata rondirede ko, wonko neɗɗo ne fooɗano taw wona ɓural mum. Sabu ko jogori heɓde hen ko wonata hay weddande jambere. Wallahi. Haalnimo. Wallahi o heɓata. O wuuranno e masala ha hono deeƴa hen ko wona hen ko wona hen. Kono hay weddande jambere nde o heɓata ɗo. Noddumo yo ar ha ɗo. E wona galle o, wona gese ɗe, wona hay nokku ala ko heɓata ɗo. Walla so happani ɗum, e no wano ni min dutto. E ko wiyete ko cosaan. Min mbi. Leydi waalo gayni Fuutankoɓe. E galleji jondirgal gayni Fuutankoɓe. Leydi moƴƴani foɗodirde. Wallahi. Kono min poɗodirat ha gandanɗa hoore maɗa, min ndenoyi maayo ha ɗum. Tawi ɗum won yaaɓe tan ne lutti ladde ha hande gonta. Lotta payi lakara. Koko nawa tan ɓe ko pour wonde joom wuroji. Ah. So kaari woni Voilà. arti ɗo ko wonta nden wona joom wuro. Minen ne itta minen joom wurago, ɓe hen ko pour guese, ɓe hen ko pour galleji. Jomumen nana tilfa e Ɗum ladde. Tahnomi anje noon min yaade to ceerno. Kono caggal tan o felliti darade, omo wiya wonde omo dardo e am, omo rondira e am. Alay sago woda no mbaɗ mum. Alay sago woda no mbaɗ mum. Wiyanoma de. Ceernaɓe nanɗo ɓe kulani Allah ko toon paami. Wona Wallahi. ceernaɓe ni ko ñugam ñugeɓe. Wallahi. Min kadi haalnimo fof. Sa yettima jomumen ko law law, lotta walla mbara. Gasi. Te o somi yaɓani añere makko fof tan. Jam dañataake. Min kadi mi wimo so tawi jam ñallan walata, yo bone jokkodir. Wallahi, yo bone jokkodir. Wona jam kay so ñallan walata, yo bone jokkodir. Wallahi haalnimo tan ko. Woni hen. Te ko inchallah mami nelamo. Yo nelamo. Mami nelamo yo Wara arɗo. Ha ɗo tawa en ɗo. Baylel mami yaha ha to mi artira ɗum ɗo. Ko ɓiyam. Kanko so tawi ko jiɗɗo bone, ko joom bone. Yo ƴeew ɗo fayi. Joom musiba. Kumba noon waylima de. Kumba, o waylima. Wona ni Kumba wano. Kumba ko ni tan wano. Kono d'accord. Ni Aɗa andi tan. Ɓalwa gar reedu ne raaɓa. Ne raaɓa. Ɓalwa gar reedu ene raaɓa. Sibu so tawi neɗɗo ɓawle ma tan so ɓuuya ɓawle makko reedu. Gasi, ɗum Mi tan firti woni. Ɓawle makko reedu. Wallahi. Hankadi bone waɗi. Ko ɗum tan welata noon. Wallahi. A jaɓani wonde monam. Sina jaɓino wonde monam. A faami di, a nanngan noon kippoɗo, kippoɗa yam. Hannde ko an wuɗi kam goppuɗa am. Mbiya yo mi yamar mi faata to. Mi yahani hannde, mi yahani janngo. Anen kalduman ko? Mi yahani hannde, mi yahani janngo. Taw ko ɗum adduma ɗo? Ya lawol ma. Mi yahani. Aɗa Nani. andi. Suudam noon fewna ha feewi. Mboɗon ɗo galle goggo. Nani. Suudam noon ɗo fewna ha feewi. Mi yahani. A faami de? Mi yahani toon, saɗa wawi jaaha, kala jiɗɗo tawde ɗo artami ɗo. A faami? Ɗum ɗon mbawmi wiide men. Aɗa jiɗmi wiide ma? Aɗa wiya, jiɗmi wiide mi, yiijel fari ba. Aɗa jiɗmi wiide ma? Ko kalta ko? Ɗo to ngonɗaa ɗo, aɗa anndi juumre mawnde, aɗa ɓeydo juumde. Meeɗa, ko an. Min ko mi mawne, ko weli mitti ko mi mawne. Eh? Kala ko waawi wonde. A annda ɗum. Heɗo mi. A annda ɗum. Heɗo mi, heɗo mi, mi duhaani. An a annda ɗum. Mi duhaani, mi haɓaaka. A annda ka mawnam. Eyi. A annda. Kala ko waawi wonde, walla kala no mbaawmi waɗirde e oɗo sahaa, miin woni mawne, mi yaɓɓii koyɗam, mi ari haa e ma. Mbiɗa ndaarta jam, mbiɗa ndaarta ya artu e galle. Anne no won ko poɗɗa ƴeewde, wonaa ko kaalta ko. Tagma, galle goggo, tagma galle goggo, hade gollo, hade galle goggo, galle baaba. Tagma arde ɗo dartu jam. A faami de? Gila ɓooyi ponno dartu jam. Gila ɗo aray. Kala ko waawi wonde neɗɗo, kala ko waawi wonde alaa ɗo. Neɗɗo waɗa huunde. A heɗin ka. Juumi. An won gonko, mi yiɗa haala. Mi yehi haa mi anndi ko mi juumɗo. Mi arti e ma. Juumɗo alaa ɗo. Ndaardima sibo Allah e Nelaaɗo. Juumɗo alaa ɗo. Ar rutto galle ɗo sa jaɓi. Ko an wela ko mbaɗɗa ko, juumɗo alaa ɗo. A faami? Ƴettu ɗon kadi hay o Asu. Yo ƴetti tan, en ƴetti jeynge tan no fayi dow hooram. Kala ko kalmi, a faami, jabantama. Nana tan ƴetti leɗɗe, ene waɗa giram. Pour ɗum ɗo fof a yiɗi. Min mboɗo jaɓa ɗum min. Min, yimɓe fof. Mbiɗa jaɓa ɗum. So yimɓe ene ndaarta jam, a yiɗi ko ɓenni ko. Jooni e Mody yalal ma, jam ala. Ala, ɗum kay. Yalal ma, ɗum renndinta en. Mi wondaka, yalal ma. Ɗum renndinta en. Mi mo hoorani. So mi jaɓi, sa jaɓi, a aran jaaden. Woto Mody a heewi désordre. Aya, jaarama. Mi jaɓani, yalal ma. A jaarama. Jam. Jam. Jam ɗon. Aɗa wiya, aɗa waajo. Aɗa waajo sino gila hecci hanki mbajinɗa, ene wayi ɗani. Ha? Ewo, mi wondi wona cakan. Mi haalta e dara. Ha Boubacar Mar ɗo, ni mi maalum. O wonta natto ɗo e galle ni. O wonta natto ɗo e galle ni. Wona maire mbaɗa dani. Aɗa wonda o, manda ko koyngel ngonɗa, manda ko konngol, tonngolji ngonɗa. A to, aɗa heewi désordre.